mino ka wala ko min poti min biya ay on arti on timmini kode radio international kam sai yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meden, Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Dar taskaranci anin ihande dar taskaram Kobli Asawere imijoji ke tube ko da Radio International Abuja hauta da Ayuba Lami Domunyal. Heditoɓe assalamu alaikum bar kamen be lorki potte moɗon nder taskaran Kofli Asawere to min gaddonoyta on Kofli yoɓe nder heɗitoɓe kode Radio International lildoytamin nden min ɓilana on nate feere feere to min geynata on dow nate ɗen to nder nde Asawere min ɓilani on natal laamiɗo fulɓe Afrika Alhaji Debte Abdullahi Bello Boɗejo to min geyni heɗitoɓe miijoji maɓɓe dow yofukkimo nanta lotukimo ki hitordu mawndu ndu lesdi Nigeria waɗi ñalde alarbare salinde ey gonɗon e amin ginnanki Kofli nanta miijoji sew yofuki boɗejo yoɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoy min inde an Ayuba Lamiɗo Muñal nda fuɗɗiren modibbo arandejo bisimillah. Assalamu alaikum dawleru wakkati Kofli KRI Abuja. Mi homna Ayuba Lamiɗo Muñal, mi homna Ibrahim Iromo Dake, mi homna Aliyu gonɗo diwal Kaduna, Ali Zaki mi homnima a jarama, mi homni Umaru Aliyu, mi homni Usman Shifu Usman, mi homni Mariama gonɗo diwal Katsina, mi homni Aisha Togo, on jarama on komnama inde am Komore Tiliasu Yakuba igaɗo diwal Bauchi. Mi walla kala bandiraɓe am fulɓe fuu e hanko hoore makko horejo fulɓe Afrika laamiɗo fulɓe Afrika Alhaji Buba Boɗejo. Mi wannamo murna e wartoyaki, Allah hoyna yeso, Allah ƴefta fulaku mako, Allah ƴefta lawol fulɓe. Assalamu alaikum jawleru Kofli, on kofnama, on gettama, on yelanama hayru. Min getti on fumoɗon min momoɗon Yusufa Iya ga ɓenewol Duwala ha lamorde diwal Dande Mareji Cameroun. Wodi mi serake be wondugo be mon wakkatire ɗeɗo. Ayuba Lamiɗo Muñal min kofni onon heɗitiɓe kode radio international, min getti onon fu min kofni on fayteɓe leddi Nigeria, Kamaru, Chadi, enon leddi RCA, Mali, ɗuɗɓe ni kadi heɗiɓe amin on fuu on kofnama. En gaɗi bo barka be yofuki Alhaji Abdoulahi Bello Boɗejo, ɗum lattake ɗum seyo mango. Barka ɓe gaɗani leyol mako fuu barka, ne enen fuu e gaɗani koye men barka be yofuki mo. On yettama, on hofnama, on juranama, on yelanama hayr. Bello Lamiɗo fulɓe wurtorke gaɗi sharri Allah lotima hande alkalijo yoɓima leñol fulɓe hande sey murna leñol fulɓe hande sey murna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Suudu men du KRI mi hofni on mi ƴami jamuji moɗon dow inde ardiɗo ɓe balla mako kala mo lamba mo jippotoɗo fuu mi hofna ɗo miɗon ƴawa jamum momoɗon Abdoullahi hofnata o yalanta on hayru mi en mbaɗi barka. Kala to pulaku woni nder leyɗe fuu mi waɗani en barka mi yofani en lamɗo meɗen to Allah laamiɗo hoynu je yeeso, Allah laamiɗo hoynu je yeeso, Allah hokka mo jonde jamɓe de'ende, Allah hokka pulaku jonde jamɓe de'ende kala to pullo woni fuu. Mi homnima laamiɗo Muñal nde a waddani en natal ngal, mi sewrake be haala ma, mi sewrake be wiigo hande bo ɗum yoofimo to on gettama on gelanama hayru. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wakkatire Koli to sakiraɓe worɓe nder jawleru ndu to emi howna ardiɗo jawleru ndu modibbo Ayuba Lamiɗo Muñal,
Modibbo Ibrahima Dake, nden imi homna Ali Zaki Kaduna, imi homna wakili Nyakuru jihar Nasarawa. To on komnama on beltanama min gaɗa murna yofoyki o laamiɗo hulɓe, min gaɗa farin ciki min gana pulale meɗen e duniyaru fuu murna. Allah laamiɗo joɓɓene en jam. Min woni Mouhamadou Tukuru daga ɗo Bargu local government Niger State Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lami Ayuba lamiɗo muñal a hofnama yelanama khairu. Barka meɗen yofanego Abdullahi Bello Boɗejo. Barka meɗen on fu moɗon mi hofni on diga Ibrahima Dake, diga Shehu Usman Shehu, diga Umaru Aliyu, Abdourahmane Giɗaɗo wonɓe Jalingo, Ali Diyawa en, Ibrahim Bello Maiduguri, kala wonɓe nder groupe man on fuu mi hinni on mi yelani on khairu. Abdoulaye Saoudi en gonɗo Manju a hofnama on fuu, Abdoulaye gonɗo Douala on fuu on hofnama on gelana khairu. Saydou Maccu mo Gabon on fuu mi hofni on mi yelani on khairu. Mama Abdoulaye Guinea Conakry on fuu a hofnama yelanama khairu. E non bo wonɓe Sudan be Chad on fuu mawɗon mi hofni on. Kala heɗotoɓe Kode Radio Abuja on fuu mawɗon mi hofni on mi yelanama khairu. Mi sakike moɗon Isa Bello gonɗo ha Berto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don abda dole nyol kulbe kanon habe gidi majimma habe nangi ma Allah yo fi ma bello ai daraja ma be damma sanadi sharri dum beta kamma bello an jango gomna magata lenyol kulbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko jawleru wakkati kofli Kode International Abuja. Mi hofni mon mi yelani mon khairuji nokkure nden woni ko Ayuba lamiɗo moyen mi hofni mon. Mi hofni kala huwoɓe a nder Kode Radio International Abuja fu mon mi hofni mon. Mi wanni mon barka be yofugo Bello Boɗejo manni kala fulɓe woni pat mi wanni ɓe barka be yofugo Bello Boɗejo. Hofni mon so fu moɗon hofni kala wonɓe ha dow plateau ɗo pat mi wanni mon barka. Amadou Mbulay taweteɗo leddi Cameroun gonɗo Douala. No ɓe min ande Allah mawninde yimɓe ñaaɓi amana laamiɗo bello ta wanna Allah sakante bi'ayɓe in yaruma gidan yari ɓe koñako maɓɓe ma sempi ɓe giɗa bello hande se maya goto yoni boɗejo yoni. Toma dalla heɗitoɓe ta'ungoyte jon gondi suudu radio Kode International wondo Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran kofli asawere on mbawai lildoyki min kofli moɗon nder ka'a taskaran kala nyalande alarba fu nder jawleru wakkatire kofli CRI wondu Iwasop. Ngaɗe haala ninyi ma bello mi waray fada maɗa laamiɗo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Ahijo Ibrahim Lamiɗo mon ɓuri andirgo e Peshare tawaɗo Soba local government nder Zaria division diwal Kaduna lesdi Nigeria inchallah. So hande kam alhamdulillah e nder sewo e dow wurtowago Lamiɗo meɗen Dr. Abdoulaye Bello Boɗejo. So min kam ko mbiyaymi e dow wurtowago Lamiɗo himɓe ballitaki e du'a daga wurtowagi Lamiɗo amma wana du'a meɗe wurtini Lamiɗo gonga makko wurtinoymo. Gan ko a walay du'a e dow hunde ko laati wana gonga Allah laratama sai dai to o hoosha du'a kamma o wartira ka dow maɗa. So Lamiɗo jogake gonga o bo holli en jogoɗen gonga makko wurtinoymo hande nonno ɓe bi ɓe bonnanimo inde kamɓe gari lootimo ɓe bi wala goɗɗe aybe ɗe Lamiɗo wondi. So ɗum kan ɗum ɓayti daraja fulɓe meɗen sai jogoɗen gonga nden bo tokkel lawol men ngol plaku kawten hoore giɗidiren
e dow inde laamiɗo fulɓe Dr Abdoullahi Bello Boɗejo e dow inde jagorɗo ndu suudu ndu Barka Ayuba laamiɗo muñal e bappa am Iromo Dake e dow inde jagorɗo Kode Radio International Ousmane Cheikhou min jottina yettuki Allah amin to Allah subhanahu wa ta'ala e bo fulɓe meɗen e pat ballitiɓe e dow wurtowago laamiɗo Allah subhanahu wa ta'ala warjanoɓe alkhairi enen bo kam Allah warjo en e kayru e dande nde dariɗen e dow du'a gam wala ko mbawete wadgo ɓawo du'a kam du'a bo yawti fijo den mi yettina kunagol am to hanko Cheikh Ousmane Cheikhou mi bo homna Iromo Dake mi homna bappa am Iromo Dake den bo mi homna Ayuba laamiɗo muñal mi homna ciyama mo mi yetti Allah kawtal hoore diwal Kaduna Kubo Aliou mi bo homna ciyama mo Soba local government Aboubacar laamiɗo mi homna jowro nacoge jadi am e arɗo goɓal mi bo homna directeur amin Yousuf Abdourahmane mi bo homna jadi am hoore am Ibrahim Garba mi homna sakkiraɓe tedduɓe tawaɓe den du jawleru bana mawnan am hoore am Ali Zaki Kaduna mi homna mawnan am hoore am Likita Alpha e pat fulɓe men tawaɓe ɗo bana Umar on pat on komnama bo on jarama inchallah inde am Hijo Ibrahim Lamiɗo. Assalamu alaikum warahmatullahi jawleru wakkati kofli mi homna on mi ƴama jammoɗo mi yalana on khairu daga Yusufa iya nonnoon laamiɗo muñal e derɗiraɓe luttuɓe mi waɗana en barka ɓe yofego Abdoullahi Bello Boɗejo président moggal Fulaku Afrika to yelanama khairuji ɗuɗɗi en gaɗanamo barka en gaɗana yimɓeji men barka ɓe yofego makko on gettama. Assalamu aleykum warahmatullahi ba Abdoullahi daga Bangante ha Cameroun. ihade ma bello hande rajo mirawo hollima ibe takki ibandu ma bello hande ratum hambe mabboyma ibe kitama bodejo ko setta sede ma ya Allah yofima ibe dombi alam do mom majji hande ratum bodejo men wardi assalamu alaikum wakkatire koble KRI miɗon wi'a barka fulɓe duniyaru barka fulɓe hande Alhaji Bello Boɗejo mi yetti Allah kawtal hoore hande wurtake hande warti wuro muɗum hay barka Allah ra belɗum ra koble am yaago sakiraɓe am sobiraɓe am tedduɓe ɓe Allah teddini Isa Bello Bertuwa Jafaru Baw Kariji Sogodey Alaji Woyi e Shawaru Tijjani Diallo inchallah Abakar Ba'aji a Bikuta inchallahu ardiɗo suudu homi a jagorɗo meɗen Ayuba Sarkin Haɓuri mi yelo koble am fuu no jottoto inchallah kuma emi homna Alhaji Bello Boɗejo mi barkito ɗum inchallah mi moɗon alindiyawa bakka tawaɗo birniwol Maiduguri Nigeria. Assalamu aleykum. Assalamu alaikum warahmatullah jawleru wakkatire koɓli PRI Ayuba laamiɗo muñal hoknima goɗɗum kadi mi laarima jawleru wakkatire koɓli PRI Kode Radio International Abuja nonnoon howoɓe dimaru nonnoon wonwoɓe dimaru fuu mi hoknima waɗanno barka Ali Ndiyawa Bakka Ali Jaki Ali Arɗo Labbare Abdoullahi Sawden Saidou Maccu en Tijani Madouala Moussa Andam Gawdere Dabo Hosere May Ganga en on fu on hoknama on laarama kadi
to en gaɗi barka laamiɗo muñal ɓe wofanaki en Alhaji Abdoulaye Bello Bodejo laamiɗo fulɓe mo leydi Nigeria gaɗi seeɗa gaɗi barka on fof on kofnama on larama kadi min nder lawol amin ndewa taweteɗo ban wakkatire nde nder belnol gawdere diwal Adamawa lesdi Cameroun. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Groupe meɗen wakkatije koble to kirti jando kirtuɗo no sobri no kuuɗe to fof komnama e dow inde Ayuba laamiɗo muñal. En mbiyama barka meɗen Alhaji Bello Bodejo warti mbiyam barka meɗen en beltake sanne hande kala giɗo makko fuu no welti e kala gaño makko fuu yo Allah reenumo sakiraɓe fuu on komnama sakike moɗon ni Sale Jallankejo tawaɗo lesdi Benin heeɓi wakkati naati ɗo wa homna sakiraɓe tawdaɓe nder fada wakkatije koble on fuu on jewtama jamuji muɗum namdam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi to madalla heɗitoɓe fu'i ɗo omin gaddi ragare taskaran kofli asawere kande e asawere dow darnde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba laamiɗo muñal mbi'aymi on balen jam. Baba mama bodejo hinna mama bodejo nambattidi ma bodejo namawɓe ma bodejo e atam bodejo hay ko ɓe gida se jaha yawtan tono fiɗa obama ɗanana a yettama Ayuba laamiɗo muñal. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. Be amin jemma e nyalawma ton gossoro be gumbar radio mon domi taadi 49 der Abuja ndarde goonyelde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin. bandiraɓe fulɓe fuɗo en kadi ragare taskaranti amin ɗi hande mo ittiɗo taskaranti amin ɗi hande Ibrahim Iromo Dake a jarama Ibrahim Iromo Dake kawtuɗo taskaranti amin ɗi hande ɓiliɗi dow yargo Ayuba laamiɗo muñal inde an Khadija Usman Adwari acca on balen jam. kala wakkati fu dede jamdi jutati yago jutati reta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger enanta Chadi min ɗon gondi e Kode Radio International non bo jamdi jeɗiɗi je UTC yago jeɗiɗi e reta